assalamu alaikum on bandiraɓe yeɓoɓe kam TikTok min Baba Tuxel hande komi jiiloyiɗo ñeñam walla ñeñam ari jiilade kam ari ɗo enam amin mbatta pullo e Bambara ko poti waddude ko ɗum noon Assane Bamba bisimilla ma. bandiraɓe assalamu aleykum on calminama calminali tedduɗi kadi taw ko calminali gummiɗe e feccere fittanu salminani hakkude julɗe e julɗe nde wonno mbi mbaɗɗa mbar ade jaam ko haadi ɓi julɗe julɗe kono haymo daritine jaam on andi koye jaam woni o gorko pullo mo nder diɓi ɗo ko guiƴiraɗe ko dendaɗo gurdam aduna wiyete Dia Ibrahima Samba noddirteɗo Baba Mal Tuxel noto ko Diaw e dalle Birama Sow e Galaji Alphague Mamoudou Diawɓe mbaɗoɓe mbattoɓe mbaldane ñamale Diawɓe kartaji baguiji ɓaleji newi nilaji ko kamɓe te daratoɓe lowɓe jooɗo soɓe fella koɓe faloɓe tade ɗo ko sare Mama Dia Ibrahima Samba ay fantang noon so haɗama Dia Ibrahima Samba pulago fo ardi ɗo woni fantang aynaɓe nayyi fulɓe keɗɗe fantang ay ɗo mbinomi babor funtunam hoɗanam ko wone fantang wi mi kine koye wona yaware kofe koye wona hutade wali jaam ko yurminima hakkude pulle Bambara Dia Ibrahima Samba mbimi babor funtam hoɗanam kone fantang jawa waɗi jikkuma guila hanki tawande arani pullumo mbiyam mettido cidde jamɗe sarri alta pullumo mbiyami bonani gari ma en ƴiƴamɓula reedi mettani ñagade wi kofe koye wona hutade wali jaam ko yurminima hakkude pulle Bambara wi aynaɓe nayyi ene kewi kono ɓe gonani goto mbimi babol go serde aynaɓe nayyi taw wona golle mabɓe balle mabɓe inde mabɓe jettoji mabɓe ñam golluji mabɓe ko ɗon mabɓe Dia Ibrahima Samba Bamba ɗo salmin bandiraɓe yeɓoɓe mi salmini dendagal waɗoɓe TikTok ɓe foof debbo hen e gorko hen worɓe ɓe goni tiktokeruji ɗi rewɓe kadi goni tiktokesuji ɗi mi ñaguima kadi yo Allah nawru pulago yeeso yo Allah junnu gurdam ɗam moƴƴine battande nde wonno minen ñeñɓe kala ko min dañi ko pulago o saabi kala ko min goni kadi ko pulago o saabi harte pullam dariɗo ɗo Habibam Seylam dendaɗo gurdam aduna mi ñaguima yo juut balle moƴƴo gurdam moƴƴo battane Diawo Dia seydi Ba salminima jarama Diawo Dia on jarama bandiraɓe